بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سكرا بن جلدامكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نجوك جنجر رمي تفسير القرآن الكريم daga ha ndar no man aya ka shappai joyi ma bo shappai joyi ego en ummiran summa afawna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Jomirawi summa afawna ankum hoti bawo mana lalo wala be yimɓe annabi Musa hokki annabi Musa alkawal balɗe shappai nayi. Bawo balɗe shappai nayi ɗo annabi Musa ya jawa attawra ha jomirawo, to kadi nden sai nde o dilli sai yimɓe mako ɓe ngari karewgol ngari ndi sami Musa Samiriyu ɓolwinani ɓe waɗani ɓe, sai o wi ɓe ayi ngari ɗo kayro on wiyete Allah annabi Musa on ma. Annabi Musa ma dilli ɗaɓɓutugo Allah muɗum bo o accimo ha ɗo, sai ɓe ngari karewgol ngari tan hidde ko annabi Musa wartata ɓe ɗo ndewa ngari. To sai jomirawo wi summa afawna ankum min ba'di zalika, summa afawna ankum hoti min jafani on zunubakum zunubaji moɗon min ba'di zalika ɓawo rewgol ngari ndiɗo min Allah man yaafi la'allakum tashkuruna ngam getton Allah getton nemaji jomirawo. Ha joni taw iz atayna Musa alkitaba ya rasulallah inna yimɓe wakkati dokkumi annabi Musa alkitaba deftere wal furqana wato wanginore gonga be fewre. Tafsiru lil kitabi furqana ɗo no fasirgo deftere man min ngadi ɗum Allah wi mi waɗi ɗum la'allakum tahtaduna ngam ɓe kewa ɓe kandito kamɓe yimɓe annabi Musa. To woɓɓe kam kanditake woɓɓe bo majji. Wa iz qala Musa li qaumihi, ha jonta inna yimɓe wakkati annabi Musa o wi yimɓe mako ya qaumi ya ono yimɓe am innakum zalamtum anfusakum on toñake yonkiji moɗon bittikhazikum ngam jogaki moɗon al ijla ngari ilaha ngartoɗon ndi kayri on deweteɗo cakkinɗon Allah. Fatubu ila bari'ikum, tubane takɗo on kanko on jomirawo. Faktulu anfusakum bare yonkiji moɗon liyaktulal bari'u minkumul mujrima, la anduɗo labɗo mo rewayi ngari sai o mbara dewɗo ngari. To on ngadi banni kanjum wiyete della yafanago ɓe zunuba. Ko mo yafatake sai to rewi ngari ma o hokka hoore mako mo rewayi ngari mbara mo, to mbarama ɗon wonta yafoye man waɗi. To worgo banni zalikum ɗum ɗuma ton moɗon mana mbartirgo ɗo khairul lakum kanjum woni ko ɓurani on inda barikum haro taguɗo on fo faga hokkum sai jomirawo fondi on li fi'li zalika e hugo ngal ɗo mana ɓe mbartirla ngam ɓe kewa ɓe jaafe. Wa rasala aleykum sahabatan sauda'a, jomirawo nuli leddi ruldere ɓalere dow moɗon ko waɗi li Allah yafsura ba'dukum ba'dan ngam ta goɗɗo moɗo yi'a yoga muɗum, mana ta goɗɗo yi'a goɗɗo fa yarhamahu sakko en ɗo mo a ɗum ɓingel am a ɗum derɗam a ɗum baba am a ɗum moy am mi mbaratamo. To ruldere waɗi maɓɓiɓe tan komo fu to waddi hoore muɗum ni min rewi sai mbargo mo tan. Hatta qutila minkum nahu 70,000, banni rewɓe ngari mon ɓe ngadi ko watta ujune 70 e fa sende mbara sende yimɓe ko watta ujune 70 mbara nder moɗon. Fataba aleykum sai jomirawo jaɓi tuubu moɗon qabila tawbatakum o jaɓi tuubu moɗon. Innahu jomirawo huwa kanko wiyete attawwabu ɗuuɗa jaɓugo tuubujo, mana kala tubanɗomo fu o jaɓanay ɗum. Arrahimu kanko wiyete kinnotoɗo. Zakara Allahu tabaraka wa ta'ala, jomirawo inni fi hadhihi al-ayati aya kaɗo o inni qissata bani Israila ma fir'auna, qissa bani Israila no ɓe ngadi be fir'auna. Wa fir'aunu Musa o ismu inde mako Mus'ab ibn Rayyani, ni on asli inde mako Mus'ab wiyete kanko fir'auna man. Woɓɓe mo mbi inde mako Walid ibn Mus'abin. To funi ɗum inde mako ala kulli halin ni na o fir'auna ka ɗum inde ɓawoɗo inde somore tan. Kana malaka misra 400 sanatin, o lamake misra ko watta duuɓi 400 duuɓi 400 kam fir'auna kanko laami misra. E nder duuɓi 400 ɗo mata allama min rasi gaɗɗo fiigo hoore ni o meɗa wonana hoore mako fi ɗon nawa ko hoore mako reggi wala
oɗo yamɗi tan ma asabahu maradun gaɗɗo o meeɗa o nyaw ko irin nyaw ngoye o nyawayi nyaw kam ko irin nyaw ɗume o nyawayi e nder duuɓi 400 ɗo wa kullu yawmin ko wa kullu yawmin yakulu jamalan nde weeti pat bo ngeloba o nyamata ngeloba kanga fuu maga o nyamdenga nde weeti fuu amma wala yati baytal khala'i illa fi 40 yawman nder ñalɗe 40 oɗo yaha ɓawo suudu nde woore o nyama ngeloba o yata ɓawo suudu sai to waɗi balɗe 40 dole o wi'a kanko wiyete Allah nda njamu nda laamu nda jawdi o ba'da zalika akhadhahu al-istirraju to ɓawo heɓi ɗiɗi fuu Allah waɗanimo ɗi kanjum sai istirraju Allah heɓi mo mana Allah ɗon tagganamo zunubaji mako qala sai kanko fir'auna o wi innahu ilahun o wi kanko wiyete Allah deweteɗo laysa bi abdin kanko nawo mashuro kanko woni jomirawo kanko mari maccuɓe man banni o wi fadda rububiyata sai o aaƴi allahnkaako ɗon o wiyata ɓe ma alimtu lakum min ilahin gayri ay min kam mi andi wala laamiɗo goɗɗo wala deweteɗo goɗɗo luutiyam ma'ana wala Allah goɗɗo sai kanko bada zalika ɓawoɗo idda a fawqa zalika sai o lori o aaƴi ko ɓurata banni ɗum o aaƴi o wi ana rabbukumul ala ay min woni jomi on ɓurɗo ɓangaki on ma to nde waɗi banni ɗo fir'auna oɗo ra'a ru'yan o hoyɗi koyɗol anna naran kharajan min duwari bani israila fa ahragat duwarahu wa mamlakatahu kullan o hoyɗi hiite wurti daga nder shi'e bani israila nge wari nge ñaami shi'e mako fuu e lamorde mako fuu hiite ni o hoyɗi hiite ɗo bo nge wurti nder bani israila nge wari bo nge ñaami kala shi'e mako be yimɓe mako be lamorde mako pat hiite man timmini ɗum to ɗo nde o hoyɗi koyɗol ngol fa qala lahu lkahanatu sai o ƴami kadi buude en mako nde o ƴami buude en mako mbiyatamo inna mawludan yuladu fi bani israila woodi ɓingel dañete nder bani israila sai yakunu fihi dhahabu mulkika ɓingel ngel to ngel dañama dalila magel laamu maɗa sottata mana to ngel dañama ngel mawni ni to a relay laamu maɗa haha ma'ana ru'yaka ɗo kanjum wiyete mana koyɗol maɗa mana koyɗol fir'auna ngol bana boka en mako ko buude en mako mbimo to ni bana kamɓe paami tafsiru magol wala sai ko woodi goɗɗo dañete nder banu israila to dañama bo dalla mako timminta laamu fir'auna qala sai fir'auna wi banu israila abidi la yumkinu an yulada minhum mawludun yadhhabu bimulki o wi ay banu israila kamɓe fano enum maccu e mako ngam on waɗata ko ɓe daña ɓingel ngel itta laamu mako mana o accata ngel dañe idan nden kam kullu man wulida min bani israila zakaran la budda an aktulahu o wi to nden kam wajibi on kala ɓingel daña nder bani israila fo to e nder leñol bani israila ngel daña nden bo ɓingel man ngel gorgel to se ko wala sai to mbaringel mana seni o mbara ɓikkon worɓe kam pat to ɓiɓɓe worɓe fu mbarama kan na dañateɗo man dañatake nde laati o anda kiita Allah faqatala min asibyani mawjudina fi lhaali 20,000 sabiyin e wakkati en gese nde o mbari ɓikkon dañakon toon fofo hon accuɓe dañateɓe yeeso sai nde o mbari ɓikkon 20,000 ka pat o mbari ɓe ɓikkon pamar kon andi pamar pat o mbarde ɗum e mawɓe kan na yareke mawni e ndeni ɓe mbimo woni dañateɗo kam to a sai dañateɗo ka aynama dañaɓe mawni amma ni fu peton kon e goko ngel dañama nder makon hende o mbari ɓikkon 20,000 wa sara kullu mawludin wulida fi bani israila zakaran yaktuluhu kala ɓingel daña nder bani israila fu to ɓiɗɗo gorko ni fir'auna mbaranmo tan hatta qatala 90,000 mawludin irin banni oɗon mbara sai nde o mbari ɓikkon 90,000 dañeteɓe gaɗa en 90,000 da toon o mbarino bo 20,000 ma 20,000 hawtade 20,000 ɓe a baraɓe jotta bo o mbari 20,000 e wayi 90,000 ɗo hadha 100,000 wa 10,000 o mbari ɓikkon kam 100,000 nayi kullu hadha fi ɗalabi Musa fakat ɗo pat annabi Musa o tefata fa tawe nder mbaraɓe man
kanjum taw waɗi ka mbargo ɓiɓɓe yimɓe sey nde on mbari ɓikkon 1,110 to ni wali sanul uluhiyati yukhadibuhu o anda jomirawo bo ɗon wolwana mo Allah ɗon wolwana mo ɗemgal uluhiya ɗo wi'a mo innal mawluda alladhi tallubu qatlahu saturabbihi fi baytika wa ala hijrika wa tunfiqu alayhi hatta yakuna sababa halakika ala yadihi hatta yakuna sababu halakika ala yadihi ala rami anfika o anda Allah bo ɗo wi'a mo ɗo wolwana mo ɗo wi'a mo aya anda ɓingel dañetengel ngel kulata ngel ɗaɓɓitata mbargo ngel an tammi eltugo jogago ngel ha saare maɗa ngel mawnata ha dow dango maɗa an ñamnata ngel an yarnata ngel an holtinta ngel nden bo kangel on tammi halko goma ko ayiɗi ko ayiɗa larami an fika fawlida Musa annabi Musa daña kama sayati bano ko tammi wargo fil qissasi nder qissaji garoji yeso ko fil qasasi wa kana sababa halaki fir'auna huwa Musa alayhi salatu wassalam non bo waɗi fir'auna halki dalila annabi Musa man daña ɓe ciftoy ɗum nder ɓundu wawru ɓe gaddimo o jooɗi yeeso fir'auna o mawni yeeso fir'auna ha waɗi duuɓi 13 ɓawo waɗi duuɓi 13 on o dilli jahangal o dilli leddi Sham to Madiyana o jooɗi totton bo ha annabi Shu'aybu o waɗi duuɓi 10 o waɗi duuɓi mako 14 o warti to daga ɗon kadin dimbago laamu fir'auna fuɗɗi kanko bo della timmugo fir'auna walamma halaka Allahu fir'auna wa qawmahu de jomirawo halki fir'auna halki yimɓe fir'auna dalaba Musa min Allahi an yudiyahu kitaban yahdi bihi qawmahu bani Isra'ila yakunu fihi al-halalu wal haramu wal amru wan nahyu to ni sai ɓawo fir'auna halkama jota kañum be yimɓe fu lutti julɓe tan annabi Musa be yimɓe mako to sai annabi Musa go toroto Allah o tori Allah hokka mo ne deftere latine nde o warata o handita yimɓe makko bani Israila be mare deftere nde laato woodi halal nder mare woodi haramu woodi umrore woodi kaɗaɗi to jam sai famarahu llahu bisiyami 40 leylatan jomirawo umri mo o suumo balɗe 14 to do sumi balɗe 14 bano qala ibnu abbasin wa mujahidun wa masruqun radiyallahu anhum Abdullah ibn Abbasin be mujahidu be masruqu ɓe mbi ñalɗe ɗe annabi Musa suumi hiya zulqidati ko zulqadati wa ashrun min zilhijjati ɗum lewru siwtoranu ndu fu sey bo lay haru bo sappo muɗum to a hoci lewru siwtoranu ñalɗe 13 a hoci sappo nder lay haru nayi to hawti sey laato ñalɗe 14 amarahu an yasuma shahara Allah artinomo umrinomo o suumo lewru wa yanfaridu fihi bil ibadati o wajjirino bo waɗa ka rewgo Allah kanko annabi Musa falamma samahu ankara khalufa famihi fastaka be odi kharnubin to nde ɓawo ñalɗe 13 waɗi so nani honduko mako ɗon luuɓa masin mana ko ɗon mari piyagol so waɗi siwak o waɗi aswak o woggi honduko mako ngam heɓa o usta luuɓengol man to nde o waɗi aswak ɗo faqala almalaikatu sai malaika en mbi inna kunna nastanshiqu min fika ra'ihatal miski fa afsattahu bi siwaki wakkati honduko ma ɗon mari piyagol ɗo minon bo ɓurdude urugo min nanta honduko maɗa ni malaika en mbiyata mo amma jotta ka wonni urengol honduko ma a waɗi siwakiwal a woggingol jotta ka honduko ma warti banane ko urata fa zida alayhi 10 layalin min zilhijjati sai Allah yimoto o ɓedda ñalɗe 10 kanjum o wa'adna Musa 30 leylatan wa atmamnaha bi 10 wa tamma miqatu rabbihi 40 leylatan Allah yimi alkane annabi Musa ñalɗe 13 to sai timmitina momiɗa be 10 sai ɗe garti 14 to ni yawwa kanjum o qila o mbi inna Allah ta'ala awha ilayhi lamma staka ya Musa la ukallimuka hatta ya'uda fuka ila ma kana alayhi qablu amma alimta anna ra'ihata as-sa'imi ahabbu ilayya min rihil miski jomirawi annabi Musa o wi
sai waɗannan ne Musa wahayu hidde ko yaha jaɓoya deftere o wi to a waɗi aswaku ay a woggi honduko maɗa ngam man en boldata jota mi wolwantama sai to honduko ma warti bano wa'uno mana piyagol ma ko warti o wi a andana wa urengol honduko cuumiɗo in jomirawo ɓuraniyam dow urengol ɓurdude urgo fu mana miɗon mari haaje nam miɗon mari haaje mi nana honduko maɗa ɗon ura an bo a itti urengol man to kanjum sai o ɓeddana ñalɗe 10 40 lela tan leysa ka sawmina ñalɗe 14 ɗe fanawa iri suuma e meɗen ta suumake to nange muti cumtuɗa fayin sai jango baɓɓol nden fuɗɗita suumo na iri maje layali ha wa ayyamu ha kullan jemma fu wara ñamugo wara yargo nange fu wara ñamugo wara yargo ñalɗe 14 ɗe annabi Musa suumi ɗe fuu maje daga ñande o fuɗɗi suumaye o yarayi ndiyam sai nde ɗe timmi ndiyam ni wala no yarda ndiyam sai nde suumaje man ɗe pat 14 man ɗe kuuɓi ɗon won o sumtake kadin nde o sumtini o timmini suumaye to ni haza 80 leylatan to a ndaari ɗum jemmaje 18 nda ñalawmaje 14 nda jemmaje 14 ta hawtinama 18 na to ni lam yufɗir annabi Musa meeɗa sumto muddata 40 yawman lela wana haran ñalɗe 14 ɗe jemma maje e ñalawma maje fu annabi Musa meeɗa sumtago manani an kan ñalawmaje e jemmaje 18 on annabi Musa suumi walam hissa bil ju'i o meeɗa nango welo bo li'annahu mutawajjihun ila al-hadrati ngam oɗon husitina hadara Allah jomirawo umri mo hoosimo bo waɗimo nder fada muɗum fi yawmin wahidin zaba ila al-qadri nisfa naharin amma ayi to nde Allah o tiiti jemmaje e ñalawmaje 18 amma o sumtaki o nanayi welo amma nde na ɗo ka Allah o tiiti nde o tiiti tagdi Allah bona wakkati ko ɓe dilla o yahan o ɗaɓɓito e khadiru daga laqina min safarina hadha nasaba to ɗon bo nde o dilli lamma dhahaba ila al-makhluqi dhahaba ila al-khadir fi yawmin wahidin ñalawmare woore o hooci Yushau annabi Yushau ɓe dilli ha khadiru o tefa e andal to ɗon nde na Allah o tiiti reeta ñalawmare amma sai o wiyata khadiru o wiyata Yushau to fa welo ɓilli en dikka waddan en joɓari men atinanga da ana waddan en joɓari meɗen lagal laqina min safarina hadha nasaba ka jahangal ngal torri to reta ñalawmare fa kanjum ta titake Allah ko ɗume sai hoyane to goɗɗo sakkini Allah bona ko ɗume sai saɗana ɗum to ni lagal laqina min safarina hadha nasaba lamma zahaba ila al-makhluqi do dilli o titi tagaɗo na Allah taguɗo jaa fi nisfi yawmin reta ñalawmare sai onani welo to bo ñalɗe e jemmaje 18 amma wala ko onani walamma tawajjaha ila al-haqqi nde o hucitono faago e Allah bona makasa 80 yawman ñalawmaje e jemmaje maje ta hawten 18 ay 40 yawman bil layali ñalawmaje 14 e jemmaje maje walam hissa bil ju'i amma onana welo lihadha ngam ɗo qala rasulu sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a man akhlasa lillahi 40 yawman naba'atil hikmatu min qalbihi wajarat ala lisanihi annabi jowi ko moye laɓɓini dewal ngam Allah ñalɗe 14 to wala sai ko hikima wangay ɓulay kadin hikima ɓulay daga ɓernde mako be ɗewgal mako fu to ni hadha aslu khalwati alladhina yadkhuluna al-khalwata 40 yawman ɗo woni asli khalwa jeyaɓe Allah gaɗata ka ñalɗe 14 e wodi khalwa je ñalɗe 14 to kanka bo ha annabi Musa ɗo ɓe keɓi ka khalwatu 3 ayyamin asluha 3 ayyamin illa ramzan khalwa ka balɗe 3 kanka asli maka ñalawmaje Allah hokkuno annabi Zakariya ɗon ɗaɓɓita deygol Allah wimo sai o acca wollugo be yimɓe ñalɗe 3 to ɗon yimɓe khalwa waɗoɓe khalwa balɗe 3 ɗon ɓe keɓi khalwa e balɗe 3 wa khalwata wa aslu khalwati 7 layalin waggo khalwa balɗe 7 bo ɗum heɓama kanjum bo
ka Allah wiyata sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma hande suratul haqqati. To ni jomirawo wa iz qultum ya Musa shiftore wakkati mbiɗon ya an annabi Musa kamɓe yahudankon Allah siftorta na wino ya bani Israila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ya onon bani Israila numte shiftore nema am ka nemi nammi on to kanjum jotta ma Allah siftinoɓe nemaji ɗi Allah nemin nandi ɓe kamɓe bani Israila. Allah wa iz qultum shiftore wakkati mbiɗon ya Musa ya an annabi Musa lan nu'mina laka min nuɗɗintama hatta nara Allah jaharatan sai to min gi Allah laɓɗum bano min girata koye amin. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu sai riggango fi on mana telɓango daga har Allah wa antum tanzuruna alhali on ɗon dara ni ɓe pat sai felmago tan riggango wari fiɓe pat ɓe do'i e maayi. Summa ba'athnakum min ba'di mawtikum nden ɓawo on maayi umminmi on annabi Musa tori Allah ya Allah mi wardi be yimɓe nane ma Allah wimo warda be yimɓe mako to wardi be yimɓe hamɓe 17 sai ɓe mbi kamɓe fa ɓe jaɓata ma ko annabi Musa ɓe pat ɓe jaɓata sai ni to annabi Musa holla ɓe Allah to on Allah jippini felmago muɗum ko riggago mum wari fiɓe ɓe pat ɓe maayi. Annabi Musa wi to Allah ma andi no gadami be yimɓe am ɓe joni to min ngari min ɗuɗɓe bani nden bo ɓe pat ɓe maayi sai min tan to mi hooti mi fotayi mi wiyaɓe nda ko waɗi ɓe maayi sai ɓe mbiya ay min mbari ɓe pat min on mbari ɓe mi doggi mi warti feere am. Allah hoynanam yimɓe ɗo ɓe ummito. Allah wi to ɓe ummo sai ɓe ummi amma har ɓe maayi asaru maayde kam ɗon dow batte maɓɓe ɓe ɓorni limce sai ɗe garta leppi irin kasanke ko ɓe ngaɗi fu ñaka sai warti babba maayɓe ni amma non ɓe ɗon gura kam ni har komai wakkati maaygo on waɗi mi waɗi ɗum summa ba'athnakum umminmi on min ba'di mawtikum ɓawo maayde won la'allakum tashkuruna ngam getton nema wa zallalna alaykum al-ghamama Allah mi ɗownani on ruldere wakkati nastonoɗon nder wembere satalnakum mi wirni on bisahabi ɓe ruldere warata ɗowna ɓe wa anzalna alaykum al-manna nden mi jippinani on almanna njumri wassalwa ɓe kusel colli manna ɗo ɓe ɗon ɓe ɗum modono jumri irin gaɗori ha pindi nareje to salwa bo ɓe ɗon mbiya ɗum kusel gerle umat taranjabinu kanjum ɓe mbiyata modono mana njumri gaɗori ha pindi waɗɗayru sumana be sholli kanjum woɗi gerle sholli sumana gerlal wiyete sumana to mana kusel sholli ɓuri kala kusel fu welgo to ala kulli halin to ɗum gerla to ɗum amani ɗum sandu kam sholli. Allah mi jippinani on njumri be kusel kanjum on nyamdu maɓɓe nder wembere maɓɓe. Allah wi ɓe kulu min tayyibati ma razaqnakum nyame nder belɗi sheniɗi bo ɗin diskumi on wala taddakiru amma ta shige nane ma kala wakkati nyamugo to waɗi fu Allah jippinana ɓe kusel daga ha aljanna jippinana ɓe njumri daga ha aljanna wiɓe to komai fu to waɗi jippinanama to nyami haari ta luttangel acca yeso bo feere waray wala taddakiru ta shige fa kafarun ni'mata ɗo ma ɓe ngari ɓe jankiri nema Allah go wa dakaru ɓe shigi nde ɓe shigi fa qudiya alayhim fa qudiya anhum ka to sai kusel go acci wargo tan Allah ta ingel ɓe acci heɓugo ngel. Wa ma zalamuna jomirawo ɗiɗi paɗɗi bani Israila waɗi ɓe to ñakimin walakin sai kai kanu ɓe latake yazlimuna anfusahum ɓe ɗon toñi koye maɓɓe tan ɓe fu koye maɓɓe ɓe toñi non kam ɓe toñata ko Allah li anna wa balahu alayhim masibo ko ɓe kuwi pat be kufrun nimati maɓɓe be geddeji maɓɓe pat ɗon loro dow maɓɓe. Wa iz qulna ha jonta onon bani Israila shiftore wakkati mbimi on urkulu hadhihi alqaryata naste birniwol ngol ɗo kangol on baital maqdisi mana ha julde Qudus woni to aw ariha malla bo wuro ariha man ariha bo nder mago Qudus man woni fakulu minha to jehi nyame nder wuro ngoɗo hayso shitum ko muyiɗon pan nyame ɗum risku moɗon rangadan ɗum peeci ɗum koyɗum wasiyan ɗum peeci ɗum la hajara fi faddeki wala ha majum amma warkulul baba
naste dammugal wuro ngo baba ha dammugal wuro ɗo sujjada on ɗon sujudi mun hanina on ɗon kogi on ɗon lesani jawmi on ɗon bo tubana Allah wa qulu mbi'e to ngari nasugo birnol ngol mas'alatuna hiddatun Allah an komin torotoma ni yafuye yafana min zunuba min qulu mbi'e hiddatun ma to haddu bil kadaya ma ta hudul kadaya ka ngade ka wi'ugo kalimol ittowol girbirowo zunubaji ngole wa hiya la ilaha illallah kangol on kalimol la ilaha illallah ngade ka wi'ugo la ilaha illallah Allah yafana zunubaji to ngadi banni naghfir lakum khadayakum min jafano on bofi mon o jangiri yungfar lakum khadayakum bofi moɗon sai ɗi jafane on don ngadi banni ni to bofi moɗon jafeteɗi Allah yosana zidu mi tami ɓeddango ma almusinina wo'imɓe kuuɗe maɓɓe ɓe ɓeddanayi ɓe dow yafanaygi zunuba kimma fo baddala alladina zalamu minhum alladina zalamu toñiɓe nder maɓɓe fo baddala sai ɓe battiti qawlan konngol gayra alladi qila lahum tanagol ɓe mbi'a konngol ngol Allah wi ngara ka wigo la ilaha illallah ɓe nasawro ɓe cali fa qalu sai ɓe ngari ka wigo habbatun fi sha'ratin kamɓe kam ɓe keɓa wabbere wonne nder surullo mana wabbere mana ndemri e mari haje ko ɓe ndemata ɓe keɓa ɓe ƴawna marori na alkamari na irin maji ni kadi to ni ɓe ngari ka wigo kamɓe ودخلوا نعم الذين ينسوا السجود ودخلوا ينسفون على أستحيم بشاري سجود غبو لأن نسوا ورما سوي نسوا كم عند سرو فبر بني بنسري أمروا بالسجود وأمر ما سجود إيره وقول لا إله إلا الله بكم لا إله إلا الله فلم يسجدوا بالسجداء بل دخلوا ينسفون على أستحيم نمبو بنسوا عند سرو فبر وقالوا فإن من بيانهم هدة فمن غير كويكو حبة في شعرة كم بكبني wato wabbere awetende fuɗa fa anzalna alhamdulillah ala ilmu indallah allahumma salli wa salli wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun